baba noon o hoɗi ko caggal wuro ullude yiiti ko noon babiraɗo pullo kewɗo jawdi sanni e lalorgal ngal e ganduɗa hoore maɗa foti kono faani ni ullude ladde yiiti tan lalorgal ngal arat tan gandanɗa hoore maɗa so nani gay tan ara so yettima so tawino yara kosam mum nde ne yawi no fewi e woodi piiɗomo tan baba Hamad noon ko baba Hamad seeɗa fiɗi ko baba faari bari nde kono bari naam baba Hamad o wi naam o wi ƴewata ko kaani kilo kaani o wi eyi o wi taw ko gunaɗo ha 1 kilo o wi eyi o wi so kosam nam ɗaarima guirta ɗum hen o wi sono yari no ñande ɗum harde mum i baba Hamad yi waɗi kiloji ɗiɗi addi tan weddi gandanɗa hoore ma e kono irti ɗum tan ha moƴƴi e ulni to hene hewno ko riltirde ma tan bama wenni fali laarani mo yetti tan ton ha horde gasi alaji mo wi jore tan naate duum ɗi woni toon ha jeggi seeɗa goto fini dawol gal wiye ndaw ko hawni ndaw ko hawni yawna eɗaɗo kosone kayi ba Hamad laaɓi ɗum kam mbi min woni ko hande ko ndaw ko hawni bamon dok yalti gat ɗon ɗum waali wiide taw ko hawni ɗuma jolo dokti kono ne hawni kaani e fetande i ɗum hawnani ndaw ko hawni ana ko babiji aɗani binoɗo yo waɗeno ko babiji boyi baba Hamad seeɗa kijiren yo yimɓe Allah waɗe makko